gido am je mi laray ma balle didi do himbe lanki mi laafi sattiraɓe am lanki mi laafi nan yamdu mi waddani ma nyamule. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Useni mi ɗon mari haaje wallinde useni wallitamle ngam diga ko woyti mi yamay Allah. Wallinde? Ok nda nyamdu. Larle grand. Mi yamata nyiri min. Yamata nyiri bo ɗume a yiɗi Allah. Ceede mi mari haaje. Ceede? Mi heɓanna. Aja kadi da boro joyi mi ɗon laara itta boro aɗo hokkami na semti seɗɗa useni hokkam le boro joyi. Annan naftoroɓe jamanu waɗɗarejo ɓe wima min ɗo mi yaman nyiri haɗo na debbo noyan bo mi heɓanna. Très merci beaucoup. To hayi a feeri a andi ko waɗi bannina min to na ha restaurant Titanic mi acci yamugo ha babal feere ko ha saare mi nyamata kanjum waɗi mi jaɓata boro mi jaɓata 500 2000 fuu mi jaɓata. Restaurant Titanic je a nanata ɗo to ayi a nyami ha ton to ka an man fuu andi a nyami yamdu on je wato wala salte wala ko ɗume yamdu on je himɓe je defata yamdu man wato ɓe hoti ɓe digga wuro feere on ɓe wari ɓe jangi l'école man je defugo reedu ma nawata bo a fayata way ni a wona reedi gumɗo kay wala kañum ha ton to aɗo nyama ha ton. ɗon goɗɗo feere ummi marwa wari ha ton nyami tum ha ɗo ko man ma ko ummata ya marwa nayina. ɗon goɗɗo feere oɗo sewi ni ba kuɗol amma diga o wari o nyami ha ton jotta se to a laari mo ni o ɓuran oɗo ma genderaku gendero mere a umma ha ɗo ma. I say have a them. jaɓɓama ɓe warugo jotta on a hefta a nyamata belɗum a yara belɗum. Restaurant Titanic en face SPHN ha Garwambulay ha lumo Garwambulay restaurant wa bonga lamga hande ɓeɗo defa nyamdu wondu kadi min ka wala ha mi fotti ha nder wuro ɗo wala mi fotti boɗɗum nyamdu wondu ɓe wawi kugal ɓe akkiyata yimɓe normal bana ɗo man ngam man miɗo invita min ka komoy wara fonda laara ɓe hoore mum. Assalamu alaikum jamaje Garwambulay mi silmini dow mon fumo mi yofni mon ko ɗuuɗa mi yelani mon hayru min wonete mo mon Sadi Allah Salmante yimoɓe ɗemgal fulfulde be Hausare. Yadda kika so shi na fi so yanzu mu fara yadda. Zanayin matan takwashi in ka ci har da sita. Hande lesdi men Garwambulay en ɗo mari restaurant nananga restaurant Titanic. ɓe ɗo mari nyamduji feere feere ha nder restaurant maɓɓe ɓe ɗo mari gâteau anniversaire emballage cadeau ko ha woni fuu ɓe foti ɓe yerbinama yottatawama ha ton. Alaji to a yiɗa vurtago nda numba ɗo tokkuɓe ha ton a ƴewna ɓe ɓe wajjinte ko a mari haaje ha jonde ma.